jam geno wete men ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam hettotoɓe jamma bela hande ko mawde 5 siilo hitande ujune 2024 fulɓe mbi giɗo ko mbalodiri haysa willi hatta ɗum arde hande paaɗen ko ndendadi Congo toon to hakkude Afrique lamorgo ko Brazzaville hoorejo ko Denis Sassou Nguesso ɓesgu ngu ko 5,887,690 neɗɗo wertago mayri ko 3,400 kilométre carré ndi heeɓi jeytare mayri ko 28 jolal hitande 1958 yo jaam ñallu to ñalluɗen care cindoɗe e kelle men Dadia Ba hetto beela wona laccire sayna saka ngela sawto ngo ko